Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Hudson Taylor. Alla no huuwude no piiji ɗin fow yaarira no moƴƴira. Hudson Taylor ombii baafal ngal, himo monii fota. O iwi ka yimɓe makko ɓen woni ɗon ka suriire wonde e ndee nokkuure wi'eteende Tusming. Sabu yimɓe nawluɓe mo ɓen no yewti ko boni e hoore makko yeeso lanɗo on. Hari o anndaano ɗun. Kono Alla accitaali mo. Himo waawi lontinirde ko boni kon ko moƴƴi. Ka o hoɗi ɗon kesun, ko ka ngal kolewal wongal ka laawol ndee saare wonde ka wi'etee ɗon Nikpo. Hari himo yewtira weltaare sinuwaajo on fii Annabi Iisaa, Dandoowo on. Alla waɗiino piiji ɗin fow yaadira no moƴƴiri. Kono ko ɓuri e moƴƴude kon, haa jooni ko yeeso woni. Takko ɗon tigi, hari duɗal misiyoneer no ɗon. Debbo iwɗo leydi Engeleteer no jannude ɗon. Hudson no yiɗunoo on debbo jannoowo fertiiɗo. Kanko kadi himo yiɗunoo mo. Hari ko Mari woni ko o wi'etee. Tawi Hudson no faalaa ƴettugol mo, kono o qirritaaki mo goɗɗun adalde mun. Mariyama, miɗo haanu maa yewtude goɗɗun. Wonaa mi galo. Nde mi faalaa goɗɗun woo, mi toroto Annabi Iisaa yo junnan ɗun tigi. Miɗo hoolii mo fii ko dankotoo lan kon. Mi jogaaki kaalise buy, kono ɗun e ɗun mun a jaɓay yo mi jombe? Hiihi, ɗun hara en hawtitay fawen hoolaare men nden e makko. Wonaa ko ɗuuɗi landiɗen. Ko Annabi Iisaa ɓurani en fow hittude. Yimɓe buy tawano ko jombugal. Alla yeɗay kala aaden yiɗuɗo mo ko ɓuri kon e moƴƴude. O fodi ɗun. O hunnay fodaari makko ndin. Ko ɗun waɗi si oo wi'eteeɗo Hudson e oo wi'eteeɗo Mari wattirii ngurndanji maɓɓe ɗin e juuɗe makko. Hari kanko Hudson himo ñawndude nawnuɓe ɓen, himo waajaade kadi. Hari Mariyama no jannude fayɓe ɓen, himo yewtude yimɓe buy fii Iisaa Joomi on. Worɓe e rewɓe no tawdaa e maɓɓe. Ɓe okkorno miskinɓe ɓen ñaametee. Kamɓe ɗiɗo, e maanaa Hudson e Mari, ɓe ronkaali heɓugol golle. Hiɓe weltinoo fota fewndo ko Sinuwaaɓe ɓen gonɗinaynoo e innde Annabi Iisaa nden. Kiikiiɗe kala, talenji ɗin senƴayno wa saatingol fii arugol ka golle. Oo rewoowo sanamuuji wi'eteeɗo Nii nanii beytol welungol ngol. O ari kanko kadi. Ko nden ñande o adii nanude wondema ko Annabi Iisaa woni laawol gootol hewtinayngol ngol ka Alla. Monsieur Taylor neeɓi ko mi woni ɗaɓɓude goonga on. Ko Annabi Iisaa woni goonga on. Miɗo gomɗini. Ko gila honde tuma wonɗon e janngude goonga e leydi Angleterre ndin? Waɗii duuɓi 100. Honɗun? E ɗin saa'iiji neeɓuɗi fow, ko honɗun hanno ara gila law no yewtugol men goonga on ka amen gaa menen kadi? Hari ngal lanndal no yiilaade ka ruuhu Hudson. Himo miijotonoo fii miliyonji Sinuwaaɓe ɓen ɓe anndaali taho goonga on. E himo gollude kadi ɓuri nii, haa ñande goo o nawni fota. Onsay tawi bee o yiltitoo Engeleteer fii no o ñawndora moƴƴa. Alla no huuwude no piiji ɗin fow yaarira no moƴƴiri. Nde goɗɗo ari e nawnude kadi, on nanoyay fii jaabawol ngol ka taariika aroyoowo. Hita on yejjutu heɗitagol. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.